puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirmede feere feeñay windere so buuɗalirmede feri feeñi feeñjay ɓattake hirjino ñande mobare nogas e tati setto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayi ɓattake men hirjino nde tawno hirjino ko gueɗal ngal poɗɗen wattude haqillaji e men nde tawno ene softina ene himmina ene siftina neɗɗo o ko foti wadde teni kadi o waɗa wona peewal moni kala naftoro musidɓe tedduɓe e hirjino men hande paaɗen koye leñol fulɓe eɗen jetti jomiraɗo o noon e tuma nde jomiraɗo waɗi en fulɓe waɗi en julɓe hanki o rokki en mecce goto kala ene joguinoɗo nangui wuura hen gonɗa hen nunɗa hen wona hen pewɗo ɗum wonno hanki peewal men faade jomiraɗo peewal men faade hakkude meɗen kamide rende keeri nde yeehi ha ɗum ɓocciti en taccuɗen keeri jaaɗen woni hen ko faaɗede ko fate banggue kareli ndogui jalti nde jeehi jeeƴaki yoga hen kuli ko basal yoga hen jiiɗi ko humpitade jeehi kumpiti gartani ɗeɗo gueɗe kala ene coomi hen kono kadi en dokka yeru e nder leydi gotiri hande e Afrique leydi teskadi teskirandi ɓamtare taw kadi ala ɓamtuɓe ndiɗon leydi so wona sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas e joyyi fayi dow walla mbiyen duuɓi capantati fayi less sukaɓe jibinaɓe jinnaɓe men jeeyi acci ɗumen doofalɓe taw kadi jinnaɓeɓe mbara koye kareli sukaɓeɓe mawni koye kareli sukaɓeɓe nde pini perti jeehi ɗaɓɓoyi nde garti woodi ko mbaɗi ko ndin leydi hande soyna e nder Afrique laamɗo leydi noon jogui ko peeje ngam faggoyade so addi ɓiɓɓe leydi jencina ene jogui kadi ɓiɓɓe leydi yaaɓe hono no laamɗo leydi yarata ɗaɓɓoyde ɓenne kadi ngara mbaɗa gueɗe mbawa faabade sukaɓe heddiɓe koye gon hirjino paaɗen ngam yiide en e laarde en e wittude en e humpitade en seeɗa e gueɗe bannoɗe Rwanda nde tawne eɗen gandi ko 7 lewru avril hitande 1994 woni 7 avril 1994 duuɓi nogas e joyyi hikka musidɓe tedduɓe ko wonno génocide Rwanda walla mbiyen génocide Utsi kame Tutsi eɗen gandi ko génocide bonɗo no feewi lebbi 4 ko manki 1 million neɗɗo mayiɗo ko seeɗa caggal nde cologne en woni belge eɗen gandi belge naɓe ko yimɓe bonnuɓe Afrique no feewi kamɓe ɓeɗo henna France naɓe arnoɓe e nder Afrique ngam yidde yurnade ngaluji e yurnade ko kewi ga ko woni ga nde ɓe gandi kette ɗe ko kette kewɗe ngaluji ɓe pelliti tafde miijoji e peeje holno mbaɗata haɓe mbawa halfude ɗiɗo leƴƴi ɓaleji
ɓe mbawa naftorade ngaluji ɗi caggal kamɓe to maɓɓe to ngaluji ngala toon ngaluji ngala hakkude Belge e France so wona ndema e gaynaka ɗum ɓe jogui ndema e gaynaka ɓe mbaddi hen hebloji mawɗi kami wittoji e ngam nadde yogay kaɓirɗe e fewnude kaɓirɗe boomoje e hutorade dawrugol luggidgol to banggue haqqilantagal wonde nafigueji ne sorta kala ɗo moƴƴi ɓe bonna gam yidde dañde ngaluji oɗon gandi ko ɗum woni tigui rigui haqqillaji mabɓe ɗoɓe ñihlirta ɗum ko fate banggue dawrugol oɗon gandi Belgique woni Belge ko arnoɓe Congo Rwanda Burundi mbaɗi toon gueɗe cofɗe caggal nde ɓe kalfuno ɗiɗon leƴƴi eɗen gandi des années 1960 nde hankadi ni haaleyɗele jeyti koye men eɓe kowata kala ɓiɓɓe ɓeɓe jibitinno toon e Congo naɓe Kinshasa ha fayanma Burundi oɗen gandi ɓen mbiyete métis en woni jilluɓe ɓe mabbu fo haala ɓe tetti yumumen ɓe tetti ɓiɓɓe ɓe e juuɗe yumumen foof ɓe nawi haalaɓe soɗon teski e nder nduɗo hen lewru ko lewru ɓurndu wadde sensible ko fate banggue Afrique hakkude génocide mo Rwanda ene wonde métis mo Belge hakku en wonde métis mbiyannomi mo Kinshasa kami Rwanda tettaɓe juuɗe yumiraɓe men nawa beddoya to Belge e ballal kettoɗen moƴƴi e ballal cuuɗi Isayiyankoɓe ha hande ɗo gonɗen ɗo ɓen ganda yimmumen ganda famille ji mumen oɗon laaɗa ɗum ñande kala e téléji e radio ji ne haale ha tenti hikka on ji e nder nduɗo hen lewru premier ministre Belge yalte télé ngam ñagade yaafuya ɓesguji Afrique naɗe ha tenti hakkude Burundi kame Kinshasa holko saabi ɓiɓɓe mabɓe kala mooba ha laaɓi nawa kala mo jiiɗon hande ene woni Belge taw ko nguru ɓalewu seeɗa mboɗewu seeɗa iwi ko Afrique ɗum waɗi noon ko population Afrique woni toon hande ene janggane golla ko ɓen jooɗi toon ɗum noon musidɓe tedduɓe hay ɗum e hoore mum ko génocide bonɗo woni ɗo mo woɗeɓe mbaɗi e nder men kono hande ɗe moɓi guiri seeɗa ko yidde tan yanñude yewtere nde ha paamen ko wanno toon to Congo kame Burundi taw wonde ɗum ko Belge naɓe nde tawno ko carika mbiɗen so en garte génocide mo Rwanda duuɓi 25 génocide mo leydi Mauritanie balaɗo e lappol dande maayo eɗen gandi on hecci mo Burundi on hecci mo Rwanda jaafoɗon on ko 1989 10 11 oɗo henna ko 1994 duuɓi nayyi hakkude mabɓe oɗo henna nde ɓeɗo henna Belge naɓe gaari naati hakkude leƴƴi ɗi Rwanda hakkude leñol biyetegol Utsi kame Tutsi ɓe ɓooyi ñihlude ɗon bone ha ñande bone o fillir feñje kala aɓe mbiɓe ko woɗeɓe cuhli juuɗɗi ɓe ko ɓaleɓe waɓe ni on gona gotum gañgu naate hakkude mabɓe taw saabi ɗum ko ɓen nde tawno ngaluji ne cuuɗino toon musidɓe tedduɓe ñande bonata nde noon nde président mabɓe wara comme no hande janggo e mum ɓe nangodiri leƴƴi ɗi leñol Utsi wara bargol cattugol no feewi kene fronde million neɗɗo mankude seeɗa wiide oni ko ɓuri tonguede ko 160 neɗɗo walla 100 walla mbiyen tan 160 walla mbiyen tan 160 neɗɗo mbara manki ɗum wonde million ko seeɗa ɗum woni ko tonga kono kay won ubbaɓe fosuji ha mbayno leydi ha ɗo ɗo gonɗen tongoɗe mun ciwa taw yaltude musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda hikka felliti 25 walla mbiye ñande 7 lewru avril ndu lewru ndu gonɗen felliti mawninde wonande ñalawma mo on ñalawma wanno fuɗɗino haadi kareli baɗi ni musidɓe tedduɓe kono ɗon gandi sukaɓe hewɓe on saaha won yaranoɓe duuɓi sappo won yaranoɓe duuɓi 15 won yaranoɓe duuɓi 7 won yaranoɓe duuɓi 3 won yaranoɓe duuɓi 20 nde ɓen pusi dogi jalti Rwanda hono enen jaltirɗen e lappol dande maayo tuma nde génocide waɗa e men dokɗen ay nonne kadi ɓen dogiri ɓe pay France ɓe pay Belge ɓe pay Amérique ɓe pay ɓe jalti ɓe care aduna he nde ɓe jeehi noon nawani ɓe yidde gollade haalisaji e jooɗade to e jibinde toon ala so tawi oɗon kumpiti histoire naate e nder maɓɓe
puyon walla daron yoga e de commentaire uji walla jehoni Google tapon histoire mabbe histoire o jiwtani de tawno koy tongol dabbol be tongi gurna mabbe kala hande be jidi yejjidde e nder golle mabbe ko be mbarano ko e nder derde mabbe be mbasa yejjidde jinna mabbe waranobe kono kadi be jaafundira hakkude mabbe kono be jejjita nyawande wonde don de musibitede ko ni woni jaggondiral ni woni tinde ko wada ko sen duttima seeda e nder leydi Rwanda ni haala demgal biitengala kini Rwanda abe kala lingala ɓuri teskorede ko Congo Kinshasa abe kala Swahili non ko ngal naate duɗe mabɓe woni jangetengal e nder Afrique de l'Est fof no worno ko Swahili jangete hen no Pulaar hande hanirno jangede hande e nder duɗe men sabu Rwanda ne haala français caggal nde ɓe tuumi juuɗe ɓeɗo hen France ɓe ne moddi e génocide bannor toon ha tente wargol laamɗo laaminoɗo ko nde tigi woni ɓe geddi ay France ɓe paati e anglais kono hande o ɗemgal ɓurgal famnore toon ko Swahili nde tawno Swahili ngal woni Afrique de l'Est hande kamɓe e banggue mabɓe eɗen gandi Swahili naati hande e nder Union africaine ha ganduɗa hande naate masing so tawi ka laamɗo Afrique de l'Est najo walla taw ka ɓiɗɗo Afrique de l'Est najo on sa so tawi a tawtorama jooɗorde nde a hoccen micro mbaɗa e nofru maɗa sa yiɗi kala sa yiɗi kala Swahili so neɗɗo haali français arabe anglais ɗemgal bangal onde foof ene firta e nder Swahili nde firti kamɓe ko mbaɗi taɓal te eɗen gandi kareji mawɗi no gonno toon en jii ko wayno hande leyɗele guurɗe Afrique de l'Est koɗe guurno hanki e kareji guilay Burundi en ay guilay Burundi en guilay Rwanda en guilay Kenya en Tanzanie en oɗon gandi koɓe guuri ndeke firti ko caɗele mawɗe no gonno toon kono hande aɓene momta gonɗi mabɓe aɓe momtira ɗum ngam golle ɓesguji ɓen ɓe jinnamen mbarano dogi ay jeehi janggoy ha mbawi woni hen ko fate banggue entrepreneuriat woni hen mbawi yogay fannuji cali jooɗa toon ɗaɓɓi ngaluji e ñagunde e balle nde garti compi isinaji kami société ji ɓe goni golliɓe leydi Rwanda kono wona polka gamme polka uddide demuɗe ha yaaji kala e mon jiɗɗo artude onon ɓe waɗanoɓe génocide dognoɓe ngam jinnamen warede garte leydi ne udditi dokke ɗon leyɗele mbawon wadde isina société ji mon gollon golli noon soɗon laara hanki jamma France 2 on daari envoyé spécial to Rwanda oɗon daara ko sukaɓe rewɓe tokosɓe kamɓe worɓe yaroɓe duuɓi capantati fayi less seeɗa duuɓi capantati duuɓi nogas e joyyi nogas e jeenayyi nogas jeetati tende jinnamen mbara e nder génocide mo Rwanda kañumen koyemumen on saaha ganda nane e ñaame walla ganda haydara walla ko seeɗa teskoro hen walla ni hen sen tesko hen on saaha kamɓe haydara mbawa nafde kono ko ɓe hande nafti leydi ndi ɗum firti noon enen eɗen kirjina leñol men musidɓe tedduɓe génocide uji baɗaji men ɗi keewi hakkude Mauritanie Mali Guinée e nokkuji goɗɗi en pusi en jalti en jeehi en geddi leyɗele men en nawi rewɓe men en jibini en jooɗima toon ala ko mbattuɗen ga haydara ndeke firti ko génocide mo mbaranɗen o hayso muusi en wonko manki so tawi en mbiyama en jeeyandi leydi walla en piyama en jaltinama ɗo Allah nawi en leyɗele goɗɗe mbaɗen kayitaji kolliren ko joguiɗen ko on saa so tawi balle ne goodi ñagoɗen garan compen hande hanino lappol polol dande mayngol fo hande ko waɗaɓe génocide hande jogui ndema maaro région fo hande ko enen jeeyata ɗum maaro leyɗele arabe ɗo fo hande ko enen jeeyataɓe maaro kono ala wonko manki kiramɗam ne manki leñol noon wayirtake ɗemgal leñol wayirtake so kaari ne wuurno leñol wayirtake komin mbaɗa ko hande ñawore waɗaka ala ñawore ko enen eɗen mbawi yaafade kono en mbawa yejjidde eɗen mbawi yaafade en mbawa yejjidde ñawore nde hande ko enen ko jinnaɓe men ɓe mbaɗa ko yimiraɓe men mbaɗa ko mamiraɓe men mbaɗa ko guittiren ɗum hande enen ƴiƴam men gande men e golle men e dañde en artude en jabde en jibinde e leyɗele men jabde en jangguinde leyɗele men jabde en sompude gollorɗe e nder leyɗele men taw kadi koye nder nokkuji men ɓiɓɓe men ɓe golla hen baɗiraɓe men ɓe golla hen heddiɓe golla hen
waɗa gartam diwan o ande ay ƴellito to banggue nguɗon faggudu o ha ganduɗa hande jomen jiyanɗe leyɗele mawɗe beddo jiyanɗe men mbatta yiide mbatta yillade kono meeɗa nande wonande détournement walla mbiyen tan ko wayno tournement tourisme taw ko pilmowo génocide ara e nder lappol palol dane maayo wiye ɗo henno fosuji mbaɗanoma ɗo hande no Rwanda wayni sabu andi Rwanda kamɓe jaltini koye mabɓe caɗele ɓe golli ngol ɗo leñol utsi piinogol ha nangue ɓoggi wara bonna saka hande ko ɓeɗo ɓuuri hande sompude isinaji kame société ji kame école aji cuuɗi safara hôtel aji kala ɗo miiciɗa hande e nder leydi ndi nana ƴelliti kala banggueji ɗum waɗi hande jaydiyankoɓe jomen gande dowro heptinaɓe ene naata ene pilmane kolla ko ɗo wanno aduna kala hande tuuye yiddar toon ngam woto wattu ko wanno ko kono enen ɓayde en jettaki toon wattat alay saago noon jannguɓe men ɓe wonnoɓe e nder leyɗele men jannguɓe ɓe hanki dogɓe jeehi ɓe jibini toon jooɗiɓe yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe ga e leyɗele ɗe ɓe ganda ko ɗon ñawore nde woni ñawore wawa wonde to cour pénal international ñawore wawa wonde tribunal uji ɗo hanki enen ɗo mbasaten leydi men ñande kala mbasen leydi men ñande kala ɓe gara ɓe keefa ɓe duña gadda société ji ene ciifa contrat ji ene ndema maaroji ndema basalle saha kala ɓe gadda japonais ji chinois ji ɓe gadda woɗɓe e woɗɓe gara tawa en enen taw ko kamɓe gaddi ɗumen mbiyen jangguineɓe jangde nde noon min jiiɗi ko wadde kappare e leydi ndi ha ɗo ko dawrugol folde na ha hande taw enen en paamani eɗen mbaɗa seppoji eɗen mbaɗa goɗɗum en mbaranama en keɓata ko jiɗɗen ko eɗen mbasa leydi ndi eɗen mbasa ɗemgal men dole men ni guste e ñande kala eɗen laara musidɓe tedduɓe alay saago wona feere hono no feere Rwanda daññode génocide mo Rwanda ha yalte ɗeɗon caɗele hande on ji hande holmo yiiɗa yiide Rwanda holmo yiiɗa yaade Rwanda e nder yiyandam koɗo poɗɗen fengade mi arta e mon joni inchallah seeɗan fagal ngal jinmi adduɗo henna seeɗa ko wasiyam timmuɗo faade ɗanniyankoɓe ala fof ko ɓuuri hamnade aduna ɗannoɗa jalta galle baaba duuɓe kitale jaaha ladde ɗaɓɓoyde gona toon duuɓi sappo duuɓi nogas duuɓi capantati duuɓi capannayyi garta hay fewnude selluur a wawa garta hay tan wadde karo a wawa garta hay tan dara ala ko mbawɗa e gurdam maɗa woni a addani jawdi a addani meccal no jarunɗa ni ko noon gartirɗa so wona a humpitima no ɓen ñamirta no ɓe jarirta no ɓe ɗanorto kotki mabɓe gonka mabɓe kono hay ɗemgal moƴƴal a nanani hay bindol moƴƴol a wawani o ko woni perduɗo e ɗannungal wasiyam faade ɗanniyankoɓe men tuggamma ko jaarowo tan e duuɓi 17 ha yettanma e daruduɓe 90 moni kala yo tinno watta haqqille mum e janngude hunde moni kala yo tinno watta haqqille mum e wawde hunde aduna woni hen ko ronkidde en mbawa tan wuurde gollade e société ji waɗeɓe haaba tan ñande kala ken riweteɓe rafiji koko garata caɗele koko garata sukaɓe men rewɓe men koko cohlata en leydi men ne sohla en jumaji men jamaji men ne cohla en dinguire men ne cohla en ay leyɗele men ne cohla en ɓalli men ɗi e koye men ene cohli leyɗele men ne cohli ɓalli men hay so tawi woni en gandi en mbawa jooɗa toon saabu en gollani toon en mbaɗani no eɗen gollira toon laamu ko gonga ne walla kono koma yimaɗa dari woni darde heptinma banque ara e maɗa wallitma laamu wallita banque ɗen hono ballitirtuma ha wooda ko mbaɗɗa wona en ji bandiraɓe men jolfuɓe bamrankoɓe safalɓe ne mbaɗa ñande kala eɗen laara eɗen Allah subhanahu wa taala yiɗi wallude kadi ko dari ko wona leliɗo yeehi ha fuutanko mbi arsigi na arta e ɗaniɗo aɗa ɗani tan arsigi taw maɗa sokko e nder maɗa e ɗoygol maɗa ala hewani wadde ndeke firti musidɓe tedduɓe ko kala e goto men ɗanniyanke yo tinno wooda ko wawi so dognude auto mum so ndefu mum so goɗɗum sa ɗannima a waɗi duuɓi 5 duuɓi 6
a andi vraiment ala meccal koye bitik gonɗa ko jeere gonɗa ko nokku goɗɗo gonɗa yahata a famani wanno bandiramen jofuɓe mbaɗata ni suwat naata e maçonnagal aɗa waɗa min e baragal aɗa yooɓe aɗa jangga maçonnagal suwat gona karole walla gona plombier hande holko ɓuuri hande wasde hokkude halis plombier so en dokkiɗo hen yeeru hanki mi sifanima musidɗo men Gassama enen hanki kirdi ɗo galle ɗo mbo joguiɗo sehlam goto ko burkinaɓe o wiyete Ousmane nde o ari leydi he nde mboɗo laaramo woɗɗani ɗo gonmi ɗo ko ɗon wa gardanno o woni ɗon duuɓi 4 o yeehi o resoyi o arti o wi kanko ono tiffamde hoore makko saabu ko nawi o resoyi go o arti ko te omo andi kadi so wonde duuɓi 4 goɗɗi ko dañño ko ɗum tan o dañata saabu ɗum tan o yoɓete ala gartam omo jogui sehil makko burkinaɓe hono makko on ko defowo o ñaagui on nannimoye ndefu omo sippire hen ha woodi ko dañi o yeehi école ayi o felliti yaade école so yiɗi galle mabɓe wasa ñamde kono ƴeewat hanti kono wurniri ko heddi ko o yeehi école o waɗi toon lebbi 6 tawa golle makko ne moƴƴi o fi lebbi 6 goɗɗi woni hitande o heeɓi diplôme makko seeɗan fagal makko hanki mi holli ɗum Gassama hande ɗo gonɗen jobdimi ko par lewru ko 600 000 francs CFA omo defa ndefuji 2 hen goto koye hôtel goɗɗo ko personnel musidɓe tedduɓe ceeni ndefu holko ɓuuri ɗum hewde jobdi holko ɓuuri hande ndefu hewde jobdi ndaron hande aduna o fof ko worɓe ndefata ndefu hande ko meccal ɓurgal teddinede aduna o namdi ko laaɓal namdi ko jangde namdi ko cellal saabu ko ɗon cellal dañete musidɓe tedduɓe hay ɗum en mbawata sen ɗannima min to banggam ɗanndugal wona addude jawdi tan ma ha galleji ala ɗum mi yeɓata ɗum kadi yo Allah dandam e yebde joom jawdi tan ha fotoɗo galleji mi yeɓata ɗum jeeɓanmi ko joom jawdi jaɓɗo janngude gandal ngam wawde feññinde hunde janggo so yiyaaka wiye ɗum ko kaari kono jawdi personnel ma ha galleji ma otoji ma rewma sukaɓe ma ɗum ko gurdam personnel ɗam moni kala wawi wuuri ɗum sabu a ñaman mi ñamat a yarat mi yarat a ɗanoto mi ɗanoto a finat mi finat sa waɗi climatisé mboɗa waɗi climat hay tiba hande aɗa waɗi climatiseur aɗa wadde courant mbaɗa ventilo noko firti tan ko neɗɗo yo dañ ko golli taw golle ɗe haaɗani tan e ma koko layi ha yetti yimɓe kala ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗanniyankoɓe tinnoɗe moni kala yo won ko janggi hay soko oto janggu hay soko moto janggu sa hooti leydi maɗa ma waw waɗɗade moto aɗa golla e restaurant aɗa livroya ñamde aɗa wawi waɗɗinde mburuji aɗa livroya ɗi yeeya kono janggo goto men so hooti leyɗe men ken jooɗiɗe enen ɗanniyankoɓe pap kala min koɗɗo koko jooɗi en mbawa soudeur haydala mbawɗen deke firti ko sen koori ken jooɗi neɗɗo so tawi hooti leydi mum foti ko andindeɓe mi arti somi addi jawdi mi addani kam mi addi meccal nani ayi on sa kirjina hoorema kirjina wonɓe woda ko keɗɗa jangde yawtata gustoɗen e dinguire he gustoɗen e whatsapp he wona ɓamtare men ko ustare men to banggue ngaluji e banggue haqqillaji tongade e banggue warde ɓandu joɗɗa a dillinta ɓandu ma a ɓeydata gandal kaɗa heɗo audio ji aɗa momta tan aɗa jala ala ngare binditoɗe duuɗe janggen no jawdi ayi hande no jawdi hande dañirta ɓirande mawde janggen hande no ɗum waɗirte janggen janggo so mboɗo hoota somi hooti holko ponmi gollade hol meccal ngal joguimi ko wasiyam faade men enen kala ɗanniyankoɓe ganden jaaƴade wona jawdi tan jaaƴade ka arti so tawi jawdi gasi aɗa jogui meccal so tawi jawdi no woodi aɗa jogui meccal mbawa jokkude gurdam ma e leydi ma ƴewnoɗa sene marsa gartira galle ma joɗɗa ala ko ɓuuri welde gartira galle ma ɓiɓɓe ma gona sara ma gona e sara mamumen kawmumen hankkadi onon foof gonon neɗɗo goto nehoɗon needi moƴƴiri goto fof daña meccal nguuren moƴƴam gurden e koye men musidɓe tedduɓe musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe.